Yo musidal on jarama kadi on calminama min gartani on ɗo hande minen mbiya assalamu almasiha aleykum wassalam almasiha lana jami'an. Yo jam jomiraɗo wonko woni mon, jam jomiraɗo kadi na wodani enen fof e inde Isa almasihu. Ha joni ko min musidɗo mon Samba Aliou Ba woni on artande ha ɗo kadi addande en ha joni jangre ko gonɗen wadde fi faade e ko gandanɗa hoorema ɗum woni gomɗinan men e Isa almasihu. ɗe balɗe jawtude walla ɗi lebbi jawtude en jewti ko heewi ko faati e Isa almasihu, ko faati e baɗe ko waɗanno e nde jamanu nde waajoto nde woni e aduna en daali kadi jibinande makko e ko wayi noon. Kono hannde mi yiɗat yo en ngar ndaren qissaji ɗi gandanɗa hoorema walla tarikaji ɗi gandanɗa hoorema eɗe kaala e annabaɓe woɗɓe. Hannde noon tarika mo yiɗjo en jewtu woni tarika jewtat ɗo annabila Ibrahima. Annabila Ibrahima mo woni mo gandanɗa hoorema ko nantuɗo inde, mo woni mo gandanɗa hoorema mo yimɓe hewɓe gandi walla yimɓe hewɓe nani walla mo yimɓe hewɓe jiiɗi wano mum walla mo yimɓe hewɓe inniri ɓiɓɓe mum. Kala ɗo jaraɗa ananat Ibrahima Abrahama ko way noon. Ibrahima mo dañi kadi jarfore nde gandanɗa hoorema hewɓe mbiya ɗum Ibrahima Khalilullah, ɗum no woni firi Ibrahima wajirawo Allah, Ibrahima jaatigijo Allah walla Ibrahima weldijo Allah. Hande ko ɗum jiɗɗen ndar ɗum noon no windi e nder deftere adine windede fuɗɗode Tawrata simore 12 en dara bili aya go'o ha ko yata e aya 9 ko ɗon gonɗen yewtude hande on tarika gonɗen laarde. O tarika noon komo sifi kono Allahu jomiraɗo noddiri Ibrahima arde e mum e nder no windi Allahu jomiraɗo ari e Ibrahima wi Ibrahima immo e galle bamma ɗo gonɗa ɗo, immoɗa e saare nde jibinaɗa ɗo, immoɗa e tunduma ɗo, ngara jaha e dulare nde gandanɗa hoorema walla nokkure nde gandanɗa hoorema koɗo kolloyanmami. O haalnan ɗum ɗo yaha tawi ɗum koɗo kolloyanmami. Allahu jomiraɗo wi mi waɗatmo noon gona leñol molanagol, a wona leñol molanagol, mi waɗat barke ma. Inde mane noon a nantat inde no feewi te hande ɗum enen fof ɗenin mbawi setto Ibrahima en nantude mum inde e heɓde mum kadi hono ɗen jarfooje. Allah jomiraɗo fayɗo no wi mi waɗat barke e ma noon, kala on mo gandanɗa hoorema o barkinima mi barkinat ɗum, kala on noon cappinɗoma hondu wi huɗima mi huɗat ɗum. O wi noon aduna o fof barkinte immorde e leñol ma, barkinte immorde e ma walla barkinde immorde e zurriya ma. Ko noon Ibrahima e on jamanu nde Allah noddata ɗum tawmo fewndi e ko yata e duuɓi 75. Ibrahima nde nani no noddore Allah haalirani ɗum ni ko noon o immori o sawi bagage mum fof. O ƴetti debbo mum Saray, o ƴetti baɗirawo mum gorko mbo wonduno mbiyeteɗo Lut e kala bagage ko dañno e gure mum nayi, gelobi, beyi e baali kala jawdi ko jogino o ƴetti. O ƴetti kala surga ko jogino debbo e gorko fof ɓe mbaɗi lappol ɓe immi ɗo wiyeteɗo Haran ɗo jibina, saare nde o jibinande ɓe pokkitani e nokkure wiyetende Kanan ɗo Allahu jomiraɗo sappino ɗum wi ɗum ko ɗo mbimi yaya. Nde Ibrahima yehi ha naati e nder lesdi Kanan o waɗi fawru mum o jooɗi walla togoro mum o woni ɗon. Kono Ibrahima joɗaki e dulare wotere o morɗi o yahi e nder lesdi he o yahi nano e ñaamo funnange e hirnange o yehi ha o fewnoyi e leɗɗe molanade mbiyeteɗe Moraya. Nde Ibrahima ari ɗon Allahu jomiraɗo arti e mum wi Ibrahima a yindi lesdi no ndi foti noon komi tottoyanma ɗum wona donanteri leñol ma walla donanteri zurriyama mo gandanɗa hoorema ko on woni mbo keɓoyta. Andit Ibrahima taw dañi duuɓi 75 Allah wi ɗum ndi lesdi wonan donanteri leñol ma ngol. Ko noon Ibrahima nde Allah yewtide mum ɗon o waɗi ɗon mande walla waɗi ɗon nokkure nde gandanɗa hoorema ko ɗo rewi jomiraɗo ko wiyete ko olta, o waɗi mande nde gandanɗa hoorema ko ɗo rewata jomiraɗo. Ko noon ha joni jomiraɗo jokki yewtide Ibrahima. Ibrahima immi ɗon o fokkiti o fayi funnange ɗo gandanɗa hoorema e nder ni lesdi ɗo wiyete ɗon o Betel. O immi ɗon o fokkitani ɗo wiyete ɗon ɗo Ai. Hakkunde Ai e Betel noon Ibrahima waɗi ɗon ne nokkure walla dulare walla mande nde gandanɗa hoorema ɗo rewi jomiraɗo on no gandanɗa hoorema kam feñño e mum. Ko ni Ibrahima yaari e nder lesdi ha o ari o fewndi
ɗo wiyeteɗo Negev taw woni lesdi heccindi wonde leɗɗe ko wayi noon. Ko ni Ibrahima notori noddago Allah musidɓe. En kaɗa ɗo tarika o mo jokki yarugol yeeso sifade geɗe goɗɗe kono en kaɗa o tarika ɓayri eɗen jewta ko abbiti noddago ngo Allahu jomiraɗo noddi Ibrahima walla ko hono Allahu jomiraɗo noddiri Ibrahima. Ko tawi jejjiti wondenoma Allah ari e Ibrahima o wi ɗum Ibrahima immo ɗo ɗo jibinaɗa saare nde jibinaɗa ganduɗa mawnuɗa ha dañɗa duuɓi 75 hoore mum suppitima dandande kam yo debbo mum foɓɓe mawni. Ibrahima tegani hen konguɗi ɗiɗi kono immi no windorino o fokkiti o waɗino Allah wiri ɗum ni o ƴetti bagage mum e jawdi mum e surgaɓe mum kala ko dañi o ƴetti foof o fokkitani to Allah noddi ɗum. E nder ɗum wota en jejjita ha joni Allah e nder ko noddi ɗum ko o totti ɗum konguɗi woodi ko fodi ɗum woodi ko wi o waɗat e nder gurdam Ibrahima ko iɗi ko o wi waɗanma leñol molanagol ɗimmum ɗum o wi a wonan nantuɗo inde taɓɓum ɗum Allah wi mi waɗi e ma barke te mi continat waɗgol e ma barke. Naybum Allah wi noon kala mo gananɗa hoore ma o barkinima mi barkinan ɗum kala on noon kuɗɗo ma mi huɗat ɗum. Jomum no Allah wi aduna o fof noon heɓat barke immorde e ma ɗum woni zurriya ma o immorde zurriya ma o aduna o fof wonat barkinaɗo. Ɗum en gartoyede nden toɓɓere dargol hono ngol konngol ngol anda haalno e jamanuji jawtuɗi duuɓi jawtuɗi est ce que ɗum laatima hande walla en siwa laatu taw en gartoyede nden toɓɓere si Allah jaɓi. Kono kiɓiɗoɗen ha joni e nder hande tarika menen en jii Ibrahima ko taki ha o dañi nden jarfore beldude Allah ɓayri Allah noddi ɗum Ibrahima landaki haalani haydara en windaka en nanani ko wayi noon kono o ɗofti Allah wi ɗum immo jaha o immi o sahi bagage mum fop e duuɓi mawɗo gorko o fokkito yahi. Te kadi kala ɗo ari Allah yewtidi e mum o waɗat ɗon mande o waɗat ɗon dulare walla nokkure nde gandanɗa hoorema ko ɗo rewata Allah ko ɗo arata o juula o ɗofto Allah. En jii ɗum waɗi nde o naati e nder lesdi Kanan nde Allahu jomiraɗo wi ɗum ndi lesdi mi totta man ndi wona donanteri leñol magol o wanno dulare nde gandanɗa hoorema walla nokkure ɗo rewi jomiraɗo. ɓawa ɗum nde Ibrahima continue yehi hakkunde Ai e Betel ɗonne o wanno ɗon nokkure nde gandanɗa hoorema o rewi ɗon on jomiraɗo mo gandanɗa hoorema kam wondo peñɗo e mum. En jangi wondenoma Ibrahima de ko dewannoɗo Allah kono en gartoyede yewtere ko hono o rewiranno Allah e hono ɗum wono wonirde e on jamanu. Musidɓe ko ɗum woni tarika men mo mbawɗen jangude o tarika komo jangini en ko gueɗe ɗiɗi ɗum woni Ibrahima mo wondo neɗɗo mo gandanɗa hoorema mo wondo gorko mo gandanɗa hoorema ko gorko kemnoɗo ko wiyete ko gomɗinal ko gorko kemnoɗo ko wiyete ko iman e nder ɓernde mum kemnoɗo pellital ko fayi e jomiraɗo alano hen ɓerɗe ɗiɗi. En jii Ibrahima ko tegi ko ɗon mo wondo mo gandanɗa hoorema o andanno ko Allah haalanta ɗum ko o ƴetta in o waɗa in ko gandanɗa hoorema koko fullini o waɗa hen fulla e fayda o waɗa hen soobe o watta hen samankala. En jii Ibrahima wonino mo gandanɗa hoorema e jamanu kala ɗo wawno won so kala ɗo sinci o ari ɗon o waɗano ɗon dulare nde gandanɗa hoorema ko ɗo rewata Allah ko ɗo nanodirta e Allah ko ɗo gandanɗa hoorema so ari ɗon o anda ɗo de ko Allah jewtidanmi ko Allah ndewanmi ko du'a mbaɗanmi ko mi juulat mi rewa on jomiraɗo mo gandanɗa hoorema kam noddi kam ko kam ɗoftimi kam gondumi mum. Musidal masiyankoɓe ɗum ne woni ko hitti enenne e nder gurdam men mbawen hebde on jamanu mbawen hebde nden nokkure nde gandanɗa hoorema kone ndeweten Allah kala ɗo garɗen ɗon yo taw kala ko wondo e men e haqqille men e miijoji men en ɓoratin garenta koye Allah woni ko kucciɗen koye Allah woni ko duwotaɗen koye Allah woni ko juuleten. Saabu hande muraduji ɗiɗi keewi ko yahete kono heewi ko noddete kono heewi ko waɗete kono heewi kono ko ma mbawen heɓ nokkure nde gandanɗa hoorema nde nabduɗen e Allah. Sa Ibrahima wawi laato mo gandanɗa hoorema walla o wawi won mo gandanɗa hoorema o woni nabduɗo e Allah o woni belduɗo e Allah o woni jatigi Allah walla o woni kalilullah ko ɓayri e waktu kala mo jogino andidde wondenoma Allah de mino ɗum foti raw Allah de mino ɗum foti tattit ko jiiko mi ƴetta ko jiimi ko. Musidɓe ko ɗum won ɗo hande o tarika men mo janguɗen e annabila Ibrahima mo janguɗen e Ibrahima o mbiyete ɗo kalilullah wajirawo Allah mo janguɗen fi haalalngol ko honno Allah noddiri Ibrahima e nder annaba yagal
o nooti ɗum kadi o continue en jokkata joni yewtugol e ɗi tarikaji ko aroyta e nder ɗi lebbi walla e nder ɗe jonte si Allah jaɓi. Min jarni on, min beltanima on, mi duwanima on kadi e inde Isa almasihu. Jomiraɗo wonko wondi e goto e kala e mon, kala ɗo mbawɗa en laarirde walla kala ɗo mbawɗa heɗorde, yo jomiraɗo joom doole joom moƴƴere wonko juurima wona kadi ko waɗi barkema e inde Isa almasihu. Ha joni mi wiyata kala mo gandanɗa hoorema aɗa dañi lamdal ko jiɗɗa lamdo e nde yewtere walla e o tarika walla ko yawti, ha joni ɗamin wawi windane email walla ɗamin wawi noddu e téléphone walla bindanamin e WhatsApp walla gaccanamin ko wiyete ko voice min walla audio message, min mbawa jaabade, mbawa kadi yewtiddema, mbawa kadi wallitade. Musidɓe on jarama ko musidɗo mon ha hande wonan noon ɗo Samba Aliou Ba. Yo jaam jomiraɗo wonko woni e mon e inde Isa almasihu, amen. Musidal masiyankoɓe e musidal heɗotoɓe kala ɗo jomum wawi en heɗorde, woni pullo walla woni nanowo pular o, minen ma calmina, minen ma jaara, minen ma du'ano kadi. Hande kadi mi artani en ɗo ha joni addangol en alluwal men wawgol famnude en ko gandanɗa hoorema ɗum woni lawol ko gondani mum woni lawol Isa almasihu. Musidɓe on jarama, on duwanama, on beltanama. Ko yawti en jangguino ha joni ɗum woni tarika tifiɗo fi annabi Ibrahima e noddore mum. Ha joni ko e on annabajo goto gonɗen hande kadi addude yewtere, ɗum woni annabi Ibrahima woɗino jamanu nde o continue jokkude noddore ko Allah noddi ɗum e wadde ko gandanɗa hoorema annabayagal ko Allah haalanno ɗum. Hande noon tarikam mo dareten walla jangre ko dareten na windi e nder deftere adinde nde e nder zabura o e nder tawreta jaafe e nder tawreta deftere adine nde simore 18. hande ko ɗon gonɗen ƴettirde jangre men walla qissa men walla tarika men bile aya 1 ha aya 15. ɗum woni Ibrahima nde o ari ha o hoɗi e nder ndi lesdi ɗum wiyetendi Kanan, o jooɗi ɗon, o waɗi galle mum, o waɗi fof mum, o jottindi, o dañi gure mum, o dañi liggotoɓe mum, waɗi jamanu ñalande wonde nangue gue tawge wuli. Ibrahima funti jooɗi e less fawru mum ɗo gandanɗa hoorema ɗon aranno o jooɗo o fofto. yeyi noon ha ko Ibrahima woni ko ɗon nangue e kongo wuli ko o hacci worɓe tato ɓe dari walla worɓe tato na ngara faade mum. Nde Ibrahima hacciɓe o girñiti ɗo ɗo jooɗino walla o girñiti ɗo ɗo wonɗo, o fokkiti faade mumen, o ari bismagolɓe, o wiɓe ngare wota on jawtu mbirtoɗon jiyaɗo mon, kono ngare mbawon hebde poftiɗon, mi addana on ndiyam cemboɗon kosɗe mon walla looton kosɗe mon mbawon heb foftare. Ko noon ɓe jaɓi ko Ibrahima bismiɓe ko, ɓe ngari ɓe naati e nder fawruɗo Ibrahima wonɗo, ɓe gaddana ndiyam. Kono Ibrahima heñori o naati e nder suudu, o haalani debbo mum joom suudu mum gonɗoɗo toon biyeteɗo Saray yo wonko ƴetti foreñ o wona ko waɗi mburu, o yehi to surgaɓe mum to, o holliɓe ngaari fewndindi yoɓe kirsu ɓe mbaɗana ɓe bottari. Ko noon Ibrahima woni ko bismori ɓe worɓe tato nder galle mum. Ko noon Saray woni hittini kamne e nder suudu mum, waɗani ɓe koɓe ñaami, addani ɓe koɓe ñaami, ɓe goni e ñamde e jooɗi ɓe jewta e less fawru. Sarata taw mo woni to nder suudu walla gaɗa suudu, kono mo nana koɓe kalata. E nder ɗum hoɓɓe ɓe woodi lamdiɗo Ibrahima, hoɗo joom suudu ma? O wi ɗum joom suudam Saray mboto caggal to. ɓe hoɓɓe ɓe goto wi ɗum si Allah jaɓi mbo wuuri ko arata e o waktu min gartoyat ɗo, kono si min gartoyi ta debbo ma Saray o sowima min tawat o dañi ɓiɗɗo gorko. o tawi en jejjit Ibrahima nde immoto nde Allah noddi ɗum taw mo fewndi e duuɓi 75. te ɗum ko waɗoyta taw woni duuɓi goɗɗi pawiɗi hen, Ibrahima taw o wonatani ko gandanɗa hoorema ko suka, kono o fewndima e dañɗe duuɓi 100. ko noon Ibrahima ɓayri hoɓɓe ɓe mbiri ɗum ni nde ɓe ñamata e nde ɓe goni e less fawru mum Saray taw mo hetto mawɗo debbo taw mo ɓaggi mo nana ko ɓe kalata ko. Nde o nani ɓe mbi debbo ma o Saray ko arata e o jamanu walla ko arata e o waktu tat o woni dañɗo ɓiɗɗo gorko, ɗum woni ko jalni Saray. O wi e ɓernde mum, min mo gandanɗa hoorema mi woni mawɗo debbo hande, gorkam yehi woni ha woni mawɗo gorko, hoɗo keɓanmiɗa belam heɓoygol ɓiɗɗo, hoɗo keɓanmi ɗum wawa e miijo neɗɗanke, ɗum ala no in laatorta.
ko noon ha joni hoɓɓe ɓe kalanoɗo wi ko taki debbo ma o ɗum na ɗum jalni. Sarai yeddi e ɓernde mum wondenma kam de o jalani. Ko noon ɓe ha joni ɓen hoɓɓe goto e mumen o tiɗinani Ibrahima wondenma ko arata de, ko noon jomiraɗo wi Ibrahima ko arata de min gartoya ɗo tetta debbo ma o Sarai o woni mo gandanɗa hoorema mo sowi tetta to heɓi ɓiɗɗo gorko. Ko noon Sarai ɗum woni ɗenƴini ɗum woni ko gandanɗa hoorema in hulɓini ɗum ɓayri o nani ɓe mbiya ko debbo ma o jalata ko te taw o wonani nder suudu walla ɓe jiyan ɗum ɗo woni. Kono ha joni o wi est ce que na wodi ko gandanɗa hoorema na sattane jomiraɗo walla na hokri jomiraɗo walla na hokri Allah. Ala ko gandanɗa hoorema na ɗum hokri. Ko ni malaika o wiruno Maryama, ɗum woni Jibril wiruno Maryama nde o addani ɗum kibar dañde ɓiɗɗo ta o siwa rese walla mo woni bamo. Musidɓe, ko ɗum woni tarika men hande yiide no Ibrahima bismori ɓe worɓe tato ɓe gandanɗa hoorema ɓe goni no hoɓɓe mum arnoɓe e ñalawma fewdiɗo e ngulendi molanadi. O hacciɓe, o dogi o yahi e mumen, o wiɓe garemi bismo on poftoɗon nangue na wuli, keɓon ɗofdi, mi addana on ndiyam cemboɗon, mbaɗaneɗon ko ñamɗon. Hoɓɓe ɓe ƴettingal teddugal ɓe ngari ɓe bisma e galle Ibrahima, ɓe mbaɗana ko ɓe ñaami, ɓe jewtidi e Ibrahima, ɓe totti Ibrahima fodore ko arata e o jamanu min gartat ɗo, min tawa debbo ma Sarai heɓi ɓiɗɗo taɗo, o sowima ha o dañi ɓiɗɗo, te ɓiɗɗo ko wonoyta ko gorko. ɗum ko Sarai, wona goɗɗo, ko Sarai. Ya andutu ko ɗum woni ko windi e deftere ko jangeten ko ɗo. Musidɓe, ha joni malaika o walla hoɓɓe ɓe kontini ɓe mbi wondenoma Allah ala ko hokri ɗon e nder ko ɓe jewtitta e Ibrahima. Ko taki ɓe mbi noon ɓayri Sarai taw mbo to caggal to kono mo nana ko ɓe kalata ko. Ɓayri o nani ɓe mbi ko arata fewdo ɗo, ko arata e o waktu, ta Sarai sowima ha o jibini ɓiɗɗo gorko. Sarai ɗum woni ko jalni ɗum e nder ɓernde, ɗum woni ko kirɗi ɗum e nder ɓernde. Kam mawɗo debbo mo gandanɗa hoore mum suppitinoma dandandi, gorko mum woni no mawɗo gorko yaadowo weduru, hono ɓe keɓirta on ɓiɗɗo, hono ɓe keɓata ɗam belam, hono ɗum wawata wonir. Sarai ɗum woni hanti taw o wawani en gum, hakke si ɗum waɗi hono in addaranta ɗum weltare e welawel. Ko noon ha joni hoɓɓe ɓe mbi Ibrahima, kono Allah de ala ko hokri ɗum, Allah ala ko horiwat. So musidɓe, ko e nden toɓɓere jinmi yo en kuɓnir hande jangre men nde. Allah ala ko hokri ɗum. Eyi ɗo pewdiɗa, mi anda e hoko gonɗa e mum, ko jaaɗa ha pogɗa ɗum de in ittotako, walla ɗum de in wawata won, walla ɗum de in ɓorotako, walla wata sortade o probléme, walla wata yaltu e nder sattede. Kono konngol jomiraɗo ngol wi Allah ala ko hokri ɗum. nde bani adama yehi ha horti wat ko yinno ko wat, Allah ɗon Allah yagal mum ngal fuɗɗorto waɗa ko gandanɗa hoore ma ka fogano, waɗa ko gandanɗa hoore ma ka miijanoki. So musidal, ko ɗum jiɗɗen andide hande, ha joni ɗen janga e Ibrahima, ɗen janga e on biyeteɗo Khalilullah. Ibrahima de o woni mo gandanɗa hoore ma mo weldi e Allah. Ibrahima de woni on mo gandanɗa hoore ma mo nabdi e Allah. Jomiraɗo o yo won ko walli en, wona kadi ko okkuren hakkil e faamu ha mbawen ɗum ɗoftade, ha mbawen wurde e faale mum. Yo jomiraɗo kadi wallu en no malaikaji ɗi mbirini Ibrahima, Allah de ala ko hokri ɗum. Kala ko gandanɗa hoore ma hande haɗa hen woni, nama hokri, nama sattane, nama wonani caɗele, jomiraɗo o wi ala ko hokri ɗum, totti ɗum fof. Musidɓe, on jarama, min beltanima on ko hande ko ɗum wondo jangde men, ko ɗum wondo tarika men mo min jinno on addande hande kadi wawde andude ha joni annabi Ibrahima on mbiyaɗo Khalilullah hono weldiri Allah, hono nabdiri Allah. On jarama musidal, min beltanima on. Ha joni min mbiyat kala mo gandanɗa hoore ma ɗa yiɗi hebde ko laaɓi walla ɓesde famde, ɗamin wawi windan, walla ɗa jogui lamdal ko jiɗɗa namnade, ha joni ɗamin wawi windan email, walla noddamin e téléphone, walla bindanamin e WhatsApp, walla neldamin voice message, walla vocal, mbawen yewtide, mbawen kadi hebde feere wawde famnodirde e ko gandanɗa hoore ma ko ɗum woni ko gonɗen ɗum. On jarama musidɓe, min beltanima on. Yo jomiraɗo won ko wondi e moon e inde Isa Almasihu, amen.